Ndaare sina baabul idda o fuɗɗotoɗen. Baabul. Courant ka ba. Rolon, rolon. Babun bil idda. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. باب في العدة والنفقة والاستبراء. Dambugal yewtayngal fii eddinagol e fii nafaqa sonnaajo on e nder edda on, e lafsindagol, istibra, lafsindagol, maanaa lasindagol, maanaa ndartugol, maanaa anndugol si tawii sonnaajo on wondaa e reedu. Ngal dambugal no mofti ɗum ɗoo. Idda ka haala Arab, ko ƴetta minal adadi. Adad ko limoore. Ko balɗe ko sonnaajo limata happaaɗe fii yo annde o wondaa e reedu. O edda ɗoo no waɗi pecce pecce. No waɗi edda ko waɗirtee ko fii moodi on tigi accitii mo. Edda goo ko waɗirtee ko ɓay moodi makko maayii accii mo. Kamɓe sonnaaɓe eddinotooɓe ɓen, kamɓe kadi ko ɓe nooneeji. هناك المرأة التي تحيض، فهذه عدتها في الطلاق أن تعتد إما بالحيض أو بالأطهار. Sonnaajo fewndiiɗo yiigol ƴiiƴam fiilayeeru, himo fiilaade normal, oo ɗoo edda makko on, si o accita, ko fiilayeeruji ɗin kontetee maa laaɓe ɗen. المرأة الآيسة، إما لكبر سنها وإما لصغرها، وهذه تعتد بثلاثة أشهر. Sonnaajo mo yi'ataa ƴiiƴam fiilayeeru, imma sabu nayewu makko o feƴƴi, maa sabu payngelyaagal makko o hewtaali. Ɓee ɗoo, si tawii ɓe accita, edda maɓɓe on ko lebbi 3. المرأة التي تحيض ولكنها مسترابة، ارتفع حيضها بسبب لا تعرفه، Wa hadhihi ta'taddu bi sana fi talaq, fi talaq. Sonnaajo fewndiiɗo fiilagol, kono fiilayru makko ndun darti. O anndaali ko sabu honɗum. O alaa yiide ƴiiƴam few. Kono ko fewndiiɗo yi'ugol ƴiiƴam. Oo ɗoo si moodi mum accitii ɗum, edda makko on ko hitaande. Lebbi 9, istibra'an, wa thalathata ashhurin iddatan. O jooɗoto lebbi 9, o darta dartugol, tawa si ndu fiilayru aray, o gasa ɗo lebbi 9 hara ndu ari. Si tawi fiilayru ndun artaali haa lebbi 9 ɗin timmi, o eddina non lebbi 3 jooni fayda woni konti Aisha, woni mo taƴiiɗo yi'ugol ƴiiƴam. Almar'atul hamil, sonnaajo sowiiɗo. Oo ɗoo woni moodi makko accutu mo, woni moodi makko maayu acci mo, fa iddatuha an tada'a hamlaha kamilan. Oo ɗoo edda makko on ko yo jibin reedu makko ndu, ko woni ka reedu makko ɗon kon fuu. So o jibini goɗɗum, goɗɗum no lutti ka reedu ɗon, ko o sowi ɗon kon, haray fahin taw timmaali, haa o jibina ndun ɗon reedu ko woni ɗon kon yalta few. Almustahada, sonnaajo wonɗo e sonsaade, ƴiiƴam no jokkondiri e makko, oo ɗoo ta'taddu bil aqra, on ko eddinorta ko qur'uuji ɗin. O ndaaray aada makko on ka wownoo ɗon, si ɗon hewti, o konta wonde ko fiili. O kontira non haa timma laaɓe tati maa ƴiiƴe tati. Jooni non, no ara tadaakhul hakkunde eddaaji ɗin, no ara ukkondirgol hakkunde edda accitegol e edda mayregol. Si tawii sonnaajo on accitaama, accitande aranere maa ɗimmere, ka tawata moodi makko no waawi mo artirde, o fuɗɗike eddinaade, no gasa o yi'i ƴiiƴam nde wootere maa laawi ɗiɗi, moodi makko maaya fewndo ɗon. Tantaqilu min iddati al aqra'i ila iddati al wafat, arba'ata ashhurin wa ashra. Oo ɗoo mo tawata ko ni alhaali on wa'i, si moodi makko maayi tun, ɗum ɗa anilaama hannde kadi, compteur on arti zéro. Jooni ko yo eddinor, yo heyno e edda mayraaɗo lebbi 4 e balɗe 10. Amma si tawi hara ko tammal ngal moodi makko acciti mo, e nder ko eddini ɗon ko moodi makko maaya, ɗo ko yo kontin edda makko on ɗon, kanko e moodi makko ɓe du'ondiri no lanni, halas. Wonde himo iwa e eddinorgol lebbi 3, o yaha e eddinorgol fiilayeeru. Ko jiwo wamo duuɓi 13 jomba. Moodi makko wondi e makko seeɗa, acciti mo. Tawi o yaali ƴiiƴam fiilayru hay nde wootere. Oo ɗoo inna edda makko on ko lebbi 3. O yaha haa o heɓa lebbi 2 tun, ƴiiƴam ara e makko. Bismillahi. Halas. Tantaqil min al i'tidadi bil ashhuri ila al i'tidadi bil aqra'i. O iway hannde kadi, o iwi ka lebbi hannde kadi, o wallini lebbi ɗin to. Ko ko yayɗa fof wonti zéro, wonti ni. Jooni ko fiilayruji ɗin woni e kontude. No waawi o iwa kadi e eddinorgol aqra qur'uji, o yaha e eddinorgol lebbi. So tawi jooni omo duuɓi 50 e goɗɗum, 60, moodi mum acciti ɗum, o yi'a ƴiiƴam nde wootere, ko ɗum o haani kontorde, ko ƴiiƴam ɗam o haani kontude ma laaɓe ɗen, lanna few, waɗa ya'as. Jooni hannde kadi si yehi haa o anndoyi jooni ɗan ɗo lanni, hannde kadi ɓeeɓi. O yiltu ɗum no fof niile, o fuɗɗo noon eddinorgol lebbi ɗin tati. Mo moodi mum acciti, tawi reedu ɓannga, ɓannga ko sowiiɗo. O inna jooni yo eddinor aqra on, ko ɗum haani. O yi'a ƴiƴannde wootere tun, tawa o konta jooni, o wona ɗon wona lewru o yi'a ƴiiƴam. O sikka ko ƴiiƴam fiilayeeru, tawa ko ƴiiƴam ñaw. O yaha ka labtaan waɗa test tun, ɓe inna he ko mo reedu jomo lebbi 2. Tawi jaka moodi makko ko accita tan hari o ƴetti reedu, kono reedu ndun ndu janɗaali. Ɗo tan taqilu min al i'tidadi bil aqra'i ila al i'tidadi bil hamli. Jooni o iway eddi kontugol hannde kadi laaɓe ma fiilayeeru, o jooni o habbo tuma o jibinoy wo, ɗon haa tuma o jibinoy. Taban no woodi faljere nde yimɓe ka meɗen woɓɓe goo no falja. Si tawi gorko maayi, acci sonnaaɓe. E nder ɓen sonnaaɓe o acci goɗɗo e maɓɓe ko sowiiɗo. Si tawi yehi haa on jibinoyi, ɓe inna jooni ɓeya fof ƴawray sabu ɗum. Kanko o ƴawi keyngu, ɓe inna o naɓoray ɓe. Ne ɓaali ko wo ɓe lannimi ɗum, ɓe inni wo ko, wo ɓe hiɓe mooɓondiri, wo ko fii ƴawgol keyngu. Kanko noon, bimoodi maɓɓe maayi ko heɓi ko lebbi 2, manda e balɗe seeɗa. Kanko ko sowiiɗo ko jibini, wo jooni ɓe fof ɓe ƴaway. Min no, o woy, ɓe yano yo cippo. Ko an tun ƴawata. Ɓeya fof ɓe cippo. Idan, oɗo edda waɗaaɗo ɗo, senngo goo ko haqqe Allah, senngo goo ko haqqe moodibbo on. Fii hiwgol hima dewgal ngal, fii hiwgol ta askooji ɗin ukkondir. Ɗum ɗo edda waɗanaa. Yo sonnaajo on habbo o dumunne ɗo, haa annde moodi, o moodibbo accutuɗo mo, o accidaa mo e reedu. Maa ɗum o moodibbo mayɗo acci mo, o accidaa mo e reedu. Hannde kadi si on dumunne ɗon timmi, en anndi en fellitii ɗum. O ƴettoyaama nokku goo, ɓiɗɗo heɓoyke toon, hara en anndi on ɗon ko toon heɓori, o dammbataake e oga hannde kadi. E saa'i edda mayde nden juuti, ko waɗi mayɗo defandataa hoore mum kañum. Amma wurɗo no waawi defande hoore mum, ma wiide, "Non, non, non, min o, ko on wiiɗo o edda ɗum, kono o naa ɓiɗɗo am few." Waawi daraɗo e naa ɓiɗɗo makko, ɓe woonda. Kono mayɗo on kanko, o waawataa defandude hoore makko. Ɗum waɗi o dumunne juutuɗo ɗo, jonni ko defanda mo kanko. Jooni noon o murtaaba, si woni sonnaajo on ko fewnduɗo yiigol ƴiiƴam fiilayeeru. Kono woɓɓe no kala fes, o jiɓo ene ko sabu reedu ndun, o ƴettu reedu hara ko ɗum haɗi o alaa yiide ƴiiƴam, jooni woni lebbi 3, 4 o yiyaali ƴiiƴam, ka ko nawnaare heɓi mo. No waawi. Jiɓo, jiɓo. Moodi makko accita mo fewndo ɗon. Oɗo yo habbo ɗon lebbi 9. Si lebbi 9 timmi, no gasa nder lebbi 9 ɗon, ka o yiya ƴiiƴam. So yahi haa lebbi 8, tun ƴiiƴam aroyi. Eyo, jooni, Allah tonngii mo. Jooni ko ƴiiƴam woni habbaade. No waawi ɗan ƴiiƴam ɗon, si ɗan o laaɓii ɗan ɗon, wona kadi lebbi 5 hara ɗan araali. Kono ko yo habbo. Ɗan aroya. No gasa won ɗon kadi lebbi 6 hara ɗan artoyaali. Fof dow ko yo habbo. Ko jooni o iwi e kontugol lebbi hannde kadi, jooni ko ƴiiƴam woni e kontude. Si tawi mo hawji Allah e ɗon yaaw. No waawi ka o wi'a, jooni o edda, si tawi hikma makko on, ko fii anndugol wonde sonnaajo on himo sowi ma o sowaaki, Allah fowtini jama on. Jooni technologie on no waawi anndinde en wonde o sonnaajo no sowi ma o sowaaki. Yo ɓe waɗa test, ɓe waɗa écho, ɓe waɗa ɗum ɗo, ɓe waɗa ɗum ɗa. Laaɓay pos. Est-ce que jooni en yoninoray ɗum ɗon? Accen ko sharia on wiino kon o. Si tawi ko edda accutugol, Si tawi ko accitande aranere ma ɗimmere, haray on dumunne ɗon, ko haqqe gorko on, yo wonu ɗon haqqe gorko on wo debbo on wo, fii yo ɓe yilta e salaaji maɓɓe, ɓe miijito, ɓe ndarta, aden acciti o sonnaajo ɗo. Kono, ha, en tout cas, ko jonnugol ɓe occasion, no gasa e nder ɗin ɗon, e ɗo yo on sonnaajo on fiino laabi tati. Haray no gasa sonnaajo niisiti, ma moodi makko niisiti, ma ɓe fof ɓe niisiti. Ɓe inna, "Hey, kisa moƴƴintinne nani." Ɗum ɗo ko si ko accitande aranere ma ɗimmere. Amma accitande tammere, haray no annda ɗo ɓe habbaaki hannde kadi yiitudugol ɗo e gorko goo jombugol mo. Kono no wiigol waggol test tun, ɗum ɗon gaynata. Sharia on ko wallini kon nde ñaawore ɗon, nden ɗon ko yo heddo ɗon. Ko yo nden ɗo ñaawore ko e nde luttu ɗon fii wonaa wiigol tun ko fii anndugol fii reedu ndun tun dey. Ko haqqe Allah, Allah subhanahu wa taala farli e o sonnaajo ɗo yo habbo on dumunne ɗon. Goɗɗum ngo ko hikma zahira, goɗɗum ngo ko ta'abbud. Ɗum woni ngal dammugal ngal karamokoojo faala en sifanaade ɗo. O wi, "Wa iddatul hurrati al mutallaqati thalathatu quru'in." Edda dimo, yani sonnaajo dimo, accitaaɗo, hara o accita edda makko on ko qur'uuji tati. Qur'u on ko ƴiiƴan, kaa ko laaɓal. En anndi, Abu Hanifa, hombo? Karamokooɓe no fecci hakkunde pecce ɗiɗi. Woɓɓe goo wi qur'u ko ƴiiƴan, ko dam. La'alla ko ɗum ɗon ɓuri jiccinde, ko ɗum ɓuri sellude. Woɓɓe goo wi qur'u on, ko faandaa qur'u, ko tuhur, ko laaɓal. Kono sharia on gollitiri qur'u, tawi ko faandaa ko ƴiiƴan. Ko goonga ka lugal arabiya, qur'u no waawi wiyeede ƴiiƴan, qur'u no waawi wiyeede laaɓal. Kono ɓay tun waɗɗo sharia on ƴettingol konngol gollitiringol tawi ko faandaa ko ƴiiƴan, ko ɓuri moƴƴude ko yo ngol wi'e jooni awa ka ngol wowla o ko fii ƴiiƴan tun. O sonnaajo sonsotonooɗo, o ari o wulliti Nelaaɗo, o wi, "Nelaaɗo, min, miɗo yi'a ƴiiƴan fayda mi laaɓataa. Ko honno mi watta? Yo mi terto juulugol?" Nelaaɗo ko maakani mo, "Da'i as-salata ayyama aqra'iki." Accu juulugol balɗe qur'uji maa ɗin. Acce ko debbo on accata juulugol ko fewndo fiilayru ka ko fewndo laaɓal? Hein? Fewndo fiilaye. Idan holli on qur'u ɗon, ko faandaa ɗon ko fiilayru. Haala ɗuuɗuka no e nder muɗum. E si tawi en wi'i ko on qur'u ɗon ko faandaa ɗon ko addam, maana alhaydu. Jooni tawi sonnaajo on accitaama fewndo laaɓal. O yi'oyi ɗon ƴiiƴan, yo wi'e goo, so laaɓii ɗan. So yiitoyi ƴiiƴan goo, wi'e ɗiɗi, ɓaawo laaɓii ɗan. So yiitoyi ƴiiƴan goo, honde o laaɓata, honde o yaltata e edda on, ko ñande o laaɓi ɗan wo, ñande o wuppi wo, nde ñande yo edda sojo on addu haɓɓere goro. Tayib. Si en wi'i ko laaɓe ɗen wona e konteede, si en fuɗɗori e laaɓal ngal o accita e mum ngal, moodi makko accitii mo e laaɓal ngal ɓe yiidaali e ndaɗɗudi, wi'en ngal ɗon goo. O yi'a ƴiiƴan, o laaɓa, ngal laaɓal ɗon wi'en ngal ɗiɗi. O yi'a ƴiiƴan, o laaɓa, ngal laaɓa ɗon woni tati. Ka o, ñande o yi'i ƴiiƴan wo, o edda on lanni. Si ko ngol ɗa konngol, ko tuma o laaɓoy ɗan ƴiiƴan, ɗa, ani ɗa ko fuɗɗoode ƴiiƴan ɗan, si ko laaɓe ɗen kontuɗen, ka fuɗɗoode ƴiiƴan, ñande o yi'i o ƴiiƴan ɗan wi'i mo pat, haray o timmini edda on. Si ko ƴiiƴan ɗan konta, ko ɗan ɗon, ko tuma o laaɓoy ɗan wo, ñande o wuppi wo, No waawi wonde balɗe jeego, no waawi wonde balɗe jeetati, entre hakkunde konnguɗi ɗin ɗon ɗiɗi. Mafhum? Tayyib. O wi oɗo sonnaajo dimo accitaaɗo ko eddinorta ko qur'uuji tati. Muslimatan, kanat muslimatan aw kitabiyatan. Wonno on sonnaajo ko julɗo ba, woni ko e yimɓe defte ɓen o jeya. Ko qur'uuji tati. Wal amatu wa man fiha baqiyatu riqqin qur'ani. Amma korɗo e on mo woni e muɗum kedde njiyaagu, no heddi toon seeɗa njiyaagal ngal, o fuɗɗike rinɗude. O heɓi 50%, ɗum ɗo rinɗi. Kono 50% no lutti ko rinɗa. Ma o heɓi 80% ko rinɗi, kono 20% lutti toon haa jooni, ɗum noon ko soyetta. Ɓeeɗo haray kamɓe ko qur'uuji ɗiɗi. So en wii ko qur'on ko ƴiiƴan, haray ko ƴiiƴen ɗiɗi, maana o accitaama himo laaɓi. So yii ɗon ƴiiƴan, ɗan ɗon wona go'o, o laaɓi. So yii to e ƴiiƴan woni ɗiɗi, ɗon ka o wuppi o, lanni. So en wii ko laaɓe ɗen, laaɓal ngal o accita e mum ngal, en wii ngal ɗon go'o. O yii ƴiiƴan, o laaɓi. Ngal laaɓal ɗon woni ɗiɗi. Ka o yiyo ñande o yiitoy ɗon ƴiiƴan o, haray ɗon kadi, nge ɓorti. O wi, "Al amatu wa man fiha baqiyatu riqqin." So wi al amatu korɗo, ɗo ko 100% ko yette sojo. Hay huunde jilla toon. Ka sukundu haa ka koyɗe. So wi fiha baqiyatu riqqin, ɗum jooni o fuɗɗike sottitaade. O négocie, kanko e yette bari ɓen, ɓe wi jooni ko watta ɗaɓɓuɗo 2 millions rinɗa. Ko honno wata ɗi heɓirde? O inna ɗin ɗon, min lewru ndun, ko 200 000 mi wawi heɓude lewru. Ɓe wi awa. Yani, tu'ta munajjama, alkitabatu tudfa'u munajjama. Tanjim, yani taqsit. Ɓe inna awa gasi. Jooni, lewru ɓe addu 200 000. O adda lebbi jeego feƴƴa. Mo, o addu 200 000, 200 000. Woni jelu, woni 1 200 000. Yani jooni, 60% e makko woni bari. Kono fii baqiyatu riq, no toon 40% no lutti. Si ko oɗo ko jombanooɗo, moodi makko accitiimo e o alhaali ɗo, o timminaali taw, haray ko ni, no wiiraa ɗo ni, haray ko qur'uuji ɗiɗi o eddinorta. Kana zawju fi jami'ihinna hurran aw abdan. E ɓeeɗo fop woni moodi maɓɓe ko dimo, woni moodi maɓɓe ko jiyaaɗo. Yani jooni, korɗo on o eddinorgol qur'uuji ɗiɗi, ko si tawi ko jiyaaɗo ƴettimo, ka hay si ko dimo ƴettimo ko non. Ii, e konngol jumhur. Hay si ko dimo ƴettimo, ko ndaarete tigi on ko sonnaajo on wona e ndaareede. Si tawi dimo ƴetti korɗo, o accitiimo, edda on ko qur'uuji ɗiɗi. Si tawi jiyaaɗo ƴetti debbo dimo, edda on ko jelu, ko qur'uuji tati. Ko maana, gorko on alaa ka e ndaarede, ko sonna ɓen wona e ndaarede. O wi ɗo, "Wal aqra'u hiya al atharu." E madhab Maliki on, mi sikki Imam Ahmadu men, e giti Imam Ahmadu ko ɗum wi nani. Sikki noon Imam Ahmadu kadi, ko Imam Malik e Imam Ahmad yaari wonde qur'u on ko tuhur. Abu Hanifa e Shafi'i wi qur'u on ko hayd. Kam mi woli be karama koɓe ko mi anda nan. Abu Hanifa kam miɗo, ɗum ko mi yaqin, kanko ko wi ko hayd. Malik ko wi ko tuhur. Jooni ko heddi ɓeeɗa, en ɗaɓɓitay. Naam? Ahmad ko haydu wi. Yani, maana al-qur'u on, maana al-hayd. Idan Ahmad wa Abu Hanifa, al-qur'u indahum al-haydu. Wa amma inda Malik, wa adunnu Shafi'i, an ɗiɗo ɗon ɗa, ɗiɗo no ɗa. Sahabaɓe kan no fecci hakkunde. Miɗo anndi njeego wontirɓe sengo e njowo wontirɓe sengo. Kono mi yeggiti jooni ko honno ɓe feccori. Kono njeego no wi haydu on, qur'u on ko haydu. Njeego. Njowo no wi, qur'u on ko tohu. Ay, subhanallah, Allah no wawno addude konngol ngol tawata, thalathata quru'in, harna qur'u o addi. O ine thalathu hiyadin, ma ine thalathatu athar. Hara laysat kalima muhtamila. Hara na konngol tawo no yarani, no yarani. Kono fii yo karama ko ɓe wakkilo laggo haqqille mum ɗen moƴƴa. Ekkito ɗaɓɓutugol piiji.